onon kam do jiido cugol ak tokosen joni ngel or mbawi humande Mahmoud c'est pas ça là c'est parce qu'elle n'a pas de soutien elle est faible. Écoute, mesure ton langage. Il mesurani ala ko mesure mi je te dis de mesurer ton langage, je ne suis pas ton égal mi wana gidje est ce que anani no mbiruma mi ay sa yidi gidjade e wona mora gidja Mahmoud yewoya ko gidjirabe ma o ko suko tokoso anani a tagada sugabe tokoso duudi ano de bonni nede ha ada bonni nede ha vieux Mahmoud a jawra ko kalta ko Mahmoud uduma duma arandi ko kalta ko arandi mo kalta est ce que tu me connais de quoi je suis capable moi je cherche même pas à te connaître est ce que tu connais de quoi je suis capable je te dis je ne suis pas ton égal hein, et mesure ton langage jawno kalta yama je te dis de vieux no kalta yam hey mi halda ko weli cadrement so to dima respect dañ ko yewmi ha tu connais très bien mi burma wonde suga burma dole ko jagma fo ma andu ko suga jagma mais hedo mi halano c'est terminé ces gens de vieux on va les tuer ici gassi dañ dema khalis totalement obligatoire ada wala ko wel may suga to ala kanon gassi hankante Mahmoud deux mots je te parle je te deux mots vas-y sors de chez moi c'est pas chez toi sortir d'ici sors de chez moi Mahmoud yaltu sors de chez moi yaltu Mahmoud et tout de suite je te dis yaltu gallew yaltu gal d'accord mimi yaltu gallam so mi yalta wana sababu ma ari yaltu sababu o wana ko galema tu as raison non d'accord yaltu de gal d'accord wana wala galema je t'attends dehors je te dis de sortir mais de Fatma Bawal ah bon tu vas trouver là-bas gendarmerie mon frère tu me connais tu connais pas de quoi je suis capable tu vas trouver là-bas gendarmerie fais ce que tu veux le faire écoute fais ce que tu veux d'accord mais adan faram fais ce que tu veux je dis fais ce que tu veux je m'en moque de ça fais ce que tu veux ko gendarmerie tawarma do appelle-tu ok appelle-tu je dis bon ben nede ha may ala ne aka quoi merci ala ne aka quoi yaro retourne sur tes parents ha ben nehma ay way mi ya dewo dina ma nehma imuji non min de hande mi espèce ngare ya juudo bon ben nede ha may tu trouves les gens chez eux et après tu roules sur eux non Oulé mi halni no mo ko wani je t'avais dit que bon gouvernement ropo hala holto jeeyawo holto jeeyaji o ko do jeeya mi mo nyene kopina mo jangittuno mi maroko ko mawni ko gorko wondo ok ko galle mabbe gonno nyene mi haani mara ka jejjiddu ko kursum ba jibini o ko bi kursum ba ok je t'avais prévenu hein mi halni no mo won hen yimbe oto tottube accès e der galle ma saka der ma an tu vois ko kala nomi ko woddani ni omo voilà nendo les résultats sont là wana yi min kam anda ni no wadi réagir min kam dum ko mi famde ni ko hala ka gasi hankanti il va me trouver sur son sol quel boniragal nieti
Yasin min non information o tottama mo mbeɗa ndi weltama sibu tuggandema 8h jamma sanga gueeƴe ha 9h subaka mbiɗa won damal galle Houleye yero naati mi yi mais mi won ɗon ha 9h subaka o yaltay malheureusement ko ɗum kewi min mi winoma tan min miijam meeɗa kam fontude ha subaka wadde ko toon waali ɗum ɗo kay hankandi guli ngala ɗum ɗon kay mbeɗa confirme ma ɗum ɗon kay ko hunde lamde ko ɗon o waali kisma aɗa andi ko woni ay haala juutka e dabɓa min jinmi ko nawa kam ha appartement Houleye mbiya kam appartement o nani an ko heddi ko coɗɗa hen ha laaɓa goppita kam joom lo boru kay ne wawi loppude boru mum mi haalta ɗum kadi pour la deuxième fois Yasin joom boto ne loppa boto muɗum kono so rende bandiraɓe mon ɓuuri surtout aɗa jogui jingoɓe accu jingoɓe mballuma e peeje mais kisma ɗum ɗo ɓurti mbeɗa faami c'est trop ɗum tagui souvent j'essaie de me mettre à ta place ene tagami andude no liggortomi tigui tigui ene tagami andude no mbaɗiremi entamé liggueyam mbeɗa andi ko kalta ko foof kono noon encore une fois ngollo watti laabi ɗiɗi aɗa wiyami noon holludema toon franchement mi wawa ɗum wadde kisma mi meeɗi wiidema joom galla mo mi wima kala ko jari ene jaranimi mbeɗa andi joni noon ha joni kadi komi parani oppude ñagadema de hay sone jari ɓeydude kalis mami ɓeydane 500 000 francs an wallam tan hami seedo Houleye e guitam tan mbiya kam appartement o nani haɗam lelade hande jamma mami waɗane virement walla mi waɗama ɗum dépôt orange mon e portable ma min mi wawi joɗoran ni tan mbeɗa fada jusqu'à quand mi faami Yacine ando mbatten mami miijo hen mami miijo hen t'inquiète pas mami miijo hen laisse-moi réfléchir s'il te plaît mami miijo hen kala hen ko woni ɓuural ma en mbaɗɗum moƴƴi mi acce juuɗe ma no gactirnomi hen ni tan y a pas de souci kono kam aɗa andi ɗum ɗo kam mi wawa joɗorade ni tan mbeɗa fada hol nden t'inquiète pas muñ tan par ce que ɗum ɗo jilli yaware muñu ko maña ko ene muño kono muñu ko maña ko mancala kasma mo jogilla o kan ma yardude an kam to jaaɗa a ala ɗo de mana to mbalɗa to ko toon gonɗa e miijade ko mbiɗa kam ko eko mbaɗɗa ko ene serti min a wawa yaade e goɗo wuuro komi tinani ko mbaɗɗa ɗo fof kala ko mbaɗɗa mi tinit ko wayno neɗɗo yima aɗa yalta e appartement Houleye aɗa haalni toon mbalɗade na mbiɗa ko mbaɗɗa ko hôtel aɗa joguino dosi min ala ko mbawɗa wadde ngoɗo komi jeeɗta ɗum aɗa andi ɗum kono noon ɓurno wadde fayida ha gorko moɗo kilifaade oto jooɗo ha garta yiide taade mbiya aɗa waɗa école mon saɗiide mo resmo gaddamo e galle hen sukaɓe tokkuɓe fedde ɓiɓɓe ma a ɓuuri ɗo biɗo mum tan ɓiimi ko jiiɗomo haala jiiɗomo joni a rewat haala tan o yii o wiya a yii oɗo nani ni nanti ni tan ko ma ɗiɗon haalaluji mi poftina mi wawa wadde ngoɗo ko mi wawa yiitude aɗa andi ɗum ɗum ɗa koye tampinde hoore ma mawɗo dal ɓuri ko wonde mawɗo an ka responsable ka gandaɗo
ka neɗɗo mawɗo so a yi hay hunde a yiiɗi ɗum taari kay minen min jonaanima hankkadi taari min jonaani aɗa so gadda ɓuri ko mbatta ko a diwi ɗon mbimi ɗiɗo haaluji gon ko mbadda ko tan ko ɗum haalmi happanima jara gasma o gel ɓurde ɓurema ni totirta attaya kono tottirtuma no jiɗɗa ɓe janɗa ɗo maten ay huule gombi ɗo kay hande kadi hormde miste ɗum ko yam tottirtuɗo jara gasma o gel ɓurde ɗum ɓurema kala kalmi ko kadi mawɗo so mawni yo anndu mawni waɗa gueɗe mawɗo ko mbatta ko wona gueɗe mawɗo yasin yasin holɗo neɗɗo hay so wawi won hen gueɗe ina foti hirsude won hen gueɗe holɗo hana so ñawi yo nande celli nande kay celli no oy ko mbaɗɗa ko dal ko ɗum kalmi sa añi noon wiye hono wat ay oɗo cukalel ay oɗo cukalel min mbiyata toon mbaɗ gasi wadde haal goto toon mbaɗ mbiɗomi toon mbalɗa ko ɗum laaɓi nokki kono ko miijoton ko ko miijoton ko hande sahra oɗon mbaɗa embargo oɗon jaha dow oɗon samma gasi yiidomo ko toon mbalmi o juumani ko juumani kay waali koko laaɓi cat kono ko woni yeeso darani gite boyani ma won boyatani ɗo e balɗe ñee ɗo e balɗe ɗiɗi balɗe tati so juuti yontere onon fof mamno kersa i komin kersa ok sona kumanama gaddama ɗo tan min nawlodirema kersa men kala hen ete ɓurta hersude o ko an kono an mi yejjiti ni gacce mbatta mbimi fofte ay min ko kalta ɗo ko yimi waɗmo ni mi wattumo ni ɗum tawanimi hen jettota ta yara e jooɗo kilifaɗo foddono mayni mbaɗa mbiya haalta hoɗa ɗum joɗɗa ha darla dañde taniraɓe mbiya aɗa yeɗa rewa e sukaɓe heccuɓe ganduɗa gasani hay jibinede machallah an kam hay sa moraki ka joɗɗo ɓinguelem ngel ko jonta ngel noon machallah a mbami kono mani ni tan mbaɗa nene an noon a wona neɗɗo ka neɗɗo e feccere neɗɗo e feccere min komi mawni koy ha nene kala ko minɗuɗa komi huule mi jaɓi hande mi nani omo yaltude e Baba Yoro alay a nani ɗum an mi nani ɗum to koccuɗa ɗum matanon laaɓi de cerne kay a yii ko mbinomami min komi mawɗo noon te ka anda en kay aɗa andi Mamoudou ina yiɗimo hol Mamoudou yiyande koɗi Mamoudou la ilaha illallah ɗum kay mbaɗa andi ɗum min mawɗo kellifaɗo kadi andi somi haalnima hunde wonko neɗɗo yiyata kono a cukalel wawi yiide ɓe mbiya hay so mawɗo lelima ne yeeso suka so darima yiyata ɗum woni ko mon ko gasani tawa de jiidi juuɗam Baba Yoro koko ƴewnimo appartement kamɓe nandi toon appartement nagui hoore mum mi wima noon mi senni Allah ñande yasintini o appartement ha so jooɗima e makko ko aset ha aset arta ko bamma haalanno ko fof no nani mo addima e suudu wima ya reeno jaalal bamma fawane makko yitere ni te haɗani ay no miijori no ko noon Allah waɗiri ɗum kay huule hersini kam gasi ni way neɗɗo anditta ko kono noon wat feere moroɗa noon ayi wadde de sugunam no fof taƴi moro cukalel saha fof morot mbaɗon hen ñaakon kon gallo ala mindan kay min woni ɗo joni ay sallah li hay naccama haala sa debbo kay ko ma liggo soɓe jangguinanima golle joni an sa resama holno jogori waade wiye yo yumma ko ar liggonomo ko ɗum nde mbiyataɗa ta bamma noon wonko wojimane wona an ay ñaagui a bébé am ko holi yo bisimilla mbaɗa mbaɗa seri ko woni gonɗa dow mum mbiɗen ɗo wonon koye range ɗo tan seeɗa Wulay Wulay a bettimi bisimilla maari jooɗo kam Wulay yimmi ko keɗɗami seeɗa soɓe haalama keɗɗa kam 100% kalanmami ko anani ko min haalta wona an haaltande anani keɗɗami seeɗa nani
ulay hanke ulay hande wona gotum ulay franchement bettimi ulay kan bettimi tigi ulay kan bettimi cikkannomi an kan femme mo ganduɗa dañi dignité aɗa andi mo gonɗa mais ƴeew tu es tellement belle mais t'as qu'une carcasse ulay cikkuɗa ko mbatta ko mi anda ɗum walla mi tinani c'est vrai ne fais pas l'innocence anani mi haɗama goɗɗum ko yimmi pama goɗɗum ay vieux ji ɗi koye mbarantama ko sa sikkini c'est gratuit billahi aɗa trompe lew ko laabi kalanma ulay o ñande giɗmami yiide cikkumami hoorema no heewi deb aɗa dañi ko neɗɗo gonɗa neɗɗo mo ganduɗa wona an pawji ɗi mbatta utilisé mais tel n'est pas le cas a woni sukaɓe reɓe ganduɗa ɓe ñiiɗa haydara e mabɓe ɓe ndewti koye ɓe ganduɗa e cadavre yimɓe mayɓe haaɓe gayɗe ɓe ndewi mabɓe ɓe ñaama pawo ƴettanma galle ma fay nomo yoɓano appartement o kadi hay somi ala ɗo sah pawa ko ɗo walata cukkira ɗum ɗon mi tinani franchement tu m'as hontifié a betti kam jara jalde ulay an a wona dara somi jagginoma e dignité ko timmata 90% hande a jippima ha 30%. aɗani ko waɗi ndewa e veillard ala ko ɓe mbaɗananima hay dara sowona yakkude aduna ma. Je vais te rappeler quelque chose a yiiti ko wonno objectif ma no garta ɗo no guimmotoɗa Mali aɗa haala kam yumma ɗanaki yumma waɗani hay dara adduma ɗo ko ƴewde bamma mo anda hande ala ko mbatta aɗa rewa au veillard o ma louweno appartement aɗa ñakki dignité hay goto antani ko regarde toi tu es qui Oulay an betti kam a betti kam 100% anani mais bon mi haalma ko famɗe ani quoi je ne suis pas n'importe qui et je cours pas derrière les filles sa yiɗi mbiɗa doga caggal ma mi sikkanno a dañi dignité tu es une femme extraordinaire mais tu n'as rien dans la tête tu cours derrière les hommes les vieux a pari somi pari komi jaltowo galle ma nani haɓe ma yaltude gallam kay a daran ɗo nana ko kalanma a haali a gasni heddi koye am en tout cas on jewno ɗo debbo mum de anda holi on noon anoɗo foti haalde anno fotami haalde a yewnano yimɓe ɗen jooɗi jondam hol gajjiɗo guinnaɗi tan ummani ah mais so normal no to gajjimi ɗo min jeeyi ɗum de wadde a saɗi ummani en tout cas mi anda min ɓurno yeeɗu walla an ɓurno yeeɗu kono an kam a holliri seeɗa tan daɗirɗa kam seeɗa kono ko an darno kam noon feewi wadde mais kala no wawi waade wona an wona yiyam ɗum kam ni séri par ce que mi ƴewtinima hakkude men kala ne waɗi probléme so ummaki e nena ma tan ummoto koye nena te ko ɓuri ko hewde fof koye nena ma ummoto e non hayso tawi nenam ni waɗa pour haalde ko naɗum fuɗɗo bone kaalen tan normalement mbasa wi ummoto kay nenam walla ummoto kay yumma ko kalanmami ko hewano aɗa andi ko gonga ko gonga mais à partir de hande je mi yiɗa aɗa woppa probléme uji yumma e nenam ne rendin men on doit faire plus attention wassesa probléme yumma kala ne rendini men koye ma ummi ka yumma en deglino ɗum gila hicci tawel gila rawane ndumduɗen ka yumma a faami mbimami ko yumma aɗa haalnami haala yumma non kamɓe ɗiɗo fof mbimi ka yumma réglama ka yaami mi haalde e makko a faami andina haaldo e yaye ma rek ko aɗa haalnami haala yumma ni mimi haalani haala yumma kalten ko haala nene ma e nenam probléme uji gonɗi hakkude mabɓe ɗi
pour mbasen woppude wadde percuté e mariage men joni mi ñaagoma hunde mi ñaagoma hunde an tan kadi kala nde dañɗen probléme woto bamma tin woto nenam tin woto samba tin woto demba tin hay seeɗa ƴakkodira e koye men e nder galle he mboɗo ñaaguima yo haat hakkude men par ce que mi ƴewtinima couple men ko enen ɗiɗo tan mbawi ɗum wadde jeere sa miijima to ndewɗen ɗo no jiiɗirmami ni eko guppuɗa ndewɗa yim eko guppumi ndewma e ma hay seeɗen ƴakkodira e nder suudu no foti hadde e nder suudu ndu hande en goni mawɓe probléme men hay goto fotano men ɗum réglende so wona enen ɗiɗo ko ɗum rek ñaaguima ɗum kay janani kadi ñaago kam ɗum ni par ce que min sa ƴeewi haala ka foof ko mbaɗɗo contourné parent jam pour artude galla tu vois donc min aussi jinmi tan ko yen pamodir mbasen dañdude probléme par ce que ɗeɗo instant yimɓe fof jooɗi kene jeeɓamen mbasa hokkude gaño ko jali a faami annene mbasa woppude rokkude gaño ko jali annene woto wi enen ɗiɗo fof kalata mi faami nani joni noppen histoire o ɗin ɗo jeeɓe binde nder suudu sax nder suudu kadi nder suudu mbina kam nder suudu wona nano ko an dogno ummo wawi s'il te plaît wona nano ko an dogno kadi ay an ko an o hirsini kam Hey, mi hesso parce que mi andi gongo. ko an tan hirsini kam mi sikkuno worɓe fof walla yimɓe fof ma jiyam paweyam ndiyam ɗam wonani e am kono wona an Mi yaggi mi ɓoyima de protéger. ay wiye mo mbiyata ɗo o mi haalninoma gila hanki heccanki taw hande arani kadi haydara ala hakkude amen Eh, ten et puis sa yi o totti kam appartement oɗo sa fof mo ara ɗo ƴeewa taw mbiɗo wona e jaam ko korso woni hakkude amen bien sûr. o jaggir kam comme no ɓiyi ko mo jibini ni ten et puis ay wiyo mo mbiyata o ko waɗi ko an ko mbiɗa ko a waɗani ɗum Ɗum cikkuɗa. gila kalanmami probléme ajam affaire jiilade babam Hen darimi. holko mbaɗɗa Miɗa hen dari. Jamma e ñalawma. haala tan mbaɗɗa haydara mi fawani hen guitam D'accord. kono wiye mo mbiyata o omo andi gonɗo babam Bamma. aha Holi viyo holi bamma. aɗa jooɗi galle mon mbiɗa ma wallam e jiilaw e babam gila nden haydara mi yiyani kono kanko gila o tini ɗum ko hen woni omo andi gonɗo babam ngara ɗo hande aɗa hulleyam wiye o ni wiye o na omo walla neɗɗo kala saɗa haala ko il faut ganda ɗum d' abord ƴetta ndiyam bonɗa fof powɗa e dow taw haydara anda hen Viyo no andi bamma. Kono jinmi andude viyo no andi bamma. An keɗimi. min keɗɗa mi haalanma wiye no andiri bam ko garɗa ɗo ko ala ka heddanani kam min en tout cas ko famɗi e ko heewi fof ko ɗum mbawmi wiidema gandira hono noon nanna ɗum kadi e nder hoorema hen wiyew haydara ala hakkude amen omo horsinimi omo jaggi kam comme no ɓiyi ko mo jibini gara ɗo hande ala ka ko kalɗa ɗo ko an ala min komin naƴƴo e ma ni an ko an o waɗi kam recevoir an o darɗa ɗo aɗa yennami aɗa haala ko ala yam D'accord, merci. ala d' accord mi haalanti ko mbiɗa ko fewani Mi haalama goɗɗum ko fammi. Parfois kiram no nanne neɗɗo ha wanna ɗum ko ganduɗa wona woni. Fuley. Ami wiya astahfirullah. Mi andirano ni. Sa yiɗi neɗɗo jilgi kewɗi ko jiiɗa fof sikkat tan ko kiram nantuma mais gina ko noon mbiɗa mbeɗa yafno 100%. Mbeɗa yafno 100%. Ko dañi aduna fof kam ɓurani kam. Ko jiimi aduna fof kam ɓurani kam. Mais gina ko noon mbiɗa omo andi bamma. Franchement je m'excuse beaucoup. Te kadi mi yiɗano yettaɓe. Yimɓe tan gaccinade mbaɗa comprendre ko kiram tan nanni kam. Sa ƴeewi hande ɓerdam kan woni hen. min hade mi oppande ɓe gantu ɗum manan ko kalanmami joni neɗɗo ko jiɗɗa neɗɗo ko foof hornan tuttan mbiya ma yi Bon. a yirani guite ma
ka namɗo tan garɗa mbaɗɗa kam attaqué ɓeɓe kiram tan wonnanni kamen yew kiram tan accinam hakke continue ko mbatta ko yew gimmimi ko ɗo ni mbiɗa wucco kadi mais continue mbeɗa yafno noon tan ɗum yakku journée ma o anani nder ɗo fof salminamo so biyo rewi ɗo salminamo ay mbaɗen noon la prochaine woɗ ƴew continue woɗa dusam mbeɗa andi damal ngal a jarama merci beaucoup ngara ɗon jenna ɗum ha kam min kay sa wimi duusde mi duusata Ayo nen, ay nen yoni non fule kono gaddumi koye nangue jettoɗen nder paapara ay nen wallahi mi yewni ma funtani ma de komi yewnuno do trop ko gonga ma mbiɗa yewni wallahi mi yewnuma nen e jettoɗen nder nen mbaɗa kono tikkando kam nen wona aɗana e jaam nen mbiɗene jaam kono mi yiɗa tikkana kam aɗa haala e jettoɗen nder taw ha para kono sen jewtidi men dandirde e jehen nder ma yafomi mi anda jehen nder taw ha para ay nen kiɗo wanni seeɗa gaddum ko juuɗeki kanko mbiɗa nen ko mbaɗa min oɗe nen a ɓuran ɗum addigam ɗo nammi ko yiiɗade jinnaɗam gorko nen ay nen jigiɗan ɗum de manande tantani towɗa mane sénégal no wayi musko en yaafii mbuleji wawa yafade mum allah tan wawa yafade mum sabu tampini keɓe lawol e coɗel fof an fayi kam tampini kam non ha yeeso en yaaf wawa yafade wawa yafade ko kalamami joni ko ɗum tan addi kam ɗon yiɗa jinaɗam gorko ne no wonirɗa mani welani kam kala garɗo mbiyayiɗa kala garɗo mbiyayiɗa walla hay desɗam wonta hay quelque jour goppaɗo aɗa jooɗo aɗa yeewi mboɗa andi hakkille ma fof koye jinnaɗam gorko o minne ɗum tene ummade mi yaani a tinani par ce que mbaɗa andi sa tinani tan mi yahatani ɗum tan tawi ɗum kole a famɗiri liggude dewɗal min ko wawi hende horan dewɗal ne kadi basara gañde kam mara tan kam alani ko dibbiɗam mi tappi koye jogiɗo nara ñamama ayano mbaɗa fo ƴerma fof jatti ko tampere tan e miiɗoni aɗa mi yiɗa ko musma nen so yiɗa ko musi ɗawmata ko mbaɗi ngala sénégal sabu hay koleji wagala sénégal o gonanma ɗo haalma ko wonanmaɗe a notaɗum nen ko kalɗa ko ko gonga koye ngarmi ɗon e musim o yettere allah kam e gono ndima ko wonnoy aɗan wonmo kalɗo nenam sehilam yumo ko kalɗoɗa téléphone kaw rodduma téléphone mo ɗamɗoma mbaɗko mbaɗɗa ɗaccikka tan wonni kam ni ɓe gonni ɗo quelque temps ɓe garti ɗum tan kañum ɓe garti koye yummaɓe e bamaɓe wala ko gona ndelam ɗo ɓe gartini kam so mbaɗa sabu jartinaa jartini ko wiyama haga min haydara mi wonani wala wona bon ɗum nanga haala men wonani joni mais min mi fenantam min andira ɗum fenani joni noon oɗo galle mo faɗa mo ƴettanma o tan oɗo ko kaw yara ƴettan kam ni galle mo liggotonomi fofono kawe on ko galle mo liggotonomi jeeɗa gallam on wiyete kaw yara galle mo liggotono ɗawo
Dia tahu ya, dia kemahan kali ini. nee ni famille ma foofu na yaay to ni ko gal mo ko ni ko jadi ko daw ji lero go ni di hangala ko gona ngala ko de gal ko gal ko e mo mo ko ha ko na ni hay da na ko na ni ko ne ni he tumai ya ni sina mo na ko dai ko hay ala ko ni ngai wa ni ko bi ya ni ko sumi hali bom sumi hali bona ko ngal sumi massage na ni ban ta ni ngra mo ji ko ni ngara ni mo ni ay da la ko na ni si jur ay ni keso kay ma di kewi no al no mat ay no ba tampu ala sam na ma sa ko ma di ma andu fofu jul ar no ma da no ta halama ni adanna nyama poftuda afami ndo chanza la ngara ndo jobe angona nyanta ni ne Cika ha? An solo mo daw daw mo ni. Cika han ko na yo, na yo. Ya ha. Amin.